sudu baba, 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 sudu baba. Tengo ni sudu nene. Bandiraɓe musibe teddube hettiyankoɓe yebiyankoɓe sudu baba TV jamalle hire mon jamalle wete mon jamalle nyalle mon bandiraɓe tiagal yettude Allah e nelaɗo mum en jaari annabi sallallahu taala alayhi wasallam ko weltare en gartiɗo en hande kadi e oɗo galle walla e ngal ɗo legal cité plage garɗen kadi tawtorede oɗo dayira mo dayira Safinatu Mauritanie e gardugol banimen debbo Mariam Mbaye bandiraɓe ɗen gandi kala hitande ɗen keewi wadde nde ɗo yewtere yewtude eko fate e gurdam Seydou Oumar Al-Fouta Tall sen gasni caggal mum juulal futuru mbaɗen kadi salatul tabsir watteɗo darde ɗiɗɗe juulen ɗum e kala hitande hewno ɗowde ɗum e ardade ɗum ko ceerno men khalifa meɗen ceerno Hamidou Yaro wadde eɗen mbiya yo Allah junno gurdam makko junno balɗe makko ɗum noon en gari fuɗɗorade kadi inde Allah e nelal mum eɗen ñaagui Allah jonide alhamdulillahi rabbil alamin Allah hade men gasnude jehen to henna to galle to henna beetema en jewtude dayiroɓaɗe eɗen ɗon keblo garagal mabɓe ɗo hen mbawen arde kadi e base o ƴe hoccude rumtu huccande kadi gueɗe kuccanaɗe ɗe mbawen kontinde golle bandiraɓe musibɓe tedduɓe Sudu Baba TV assalamu aleykum bandiraɓe julɓe on calminama on jettama on juurama bandiraɓe musibɓe tedduɓe hettiyankoɓe yeɓiyankoɓe Sudu Baba ɗo henna ɗo jooɗiɗen ɗo henna ko galle Hadia sokhna Mariam Mbaye gardiɗo Safina mo leydi Mauritanie hande kadi gartuɗen koye 5ème édition meɗen e kala hitande koɓe mbaɗanno jokkude endam rewde Allah e julde annabi sallallahu alayhi wa sallam e mawninde khalifa men El Hadji Oumar Al-Fouta Tall ko dadama Aissé Siré Samba Demba Ali Mouktar koɗo subaka jom wuro nangue hoore Seydi Tall hande noon enen en jurnotako no fewi ko kanko haalanta en no 5ème édition yaari e holkoɓe ganni wadde e holtoɓe kuccani so tawi en gumimo ɗo henna payen to less jali to henna ko kanko e sehilaɓe makko ɓiɓɓe yummiraɓe makko ɓewo rendi anniya ɓewo rendi kadi dayira o mo ganduɗa goto foof e muɗum nana dari darde tinde gam dayiro no yariri yesso gam dine l'islam no yariri yesso ɓeɗo jinnaɓe wonɓe ɗo henna rewɓe worɓe e wandiraɓe rewɓe wonɓe ɗo henna eɗen jaraɓe wadde sokhna Mariam oɗo édition kanko woni 5ème édition holno lelori e holto kuccanɗen assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bandiraɓe meɗen mi salmini bandiraɓe foof mi juurimum ɗen salminago men noon ɓuuri herorade koye famille Cheikh Oumar Al-Fouta Tall kamɓe foof e kuuɓal e kadi khalifa meɗen ceerno Hamidou Yaro bana dendagal yimɓe Safina mi salminiɓe no fewi mi juurimaɓe anne kadi min calminima anne kadi an dental ma Alassane Oudou Sarr eyyi 5ème édition ko ni tan ko noon goɗɗiɗi mbanoni kono hitande foof min jiiɗa dañde ɓeydare kadi nenno ko ɗum neɗɗo ñagoto Allah kadi mbawide ko ɓeydare nde wonno min hay caɗele goto kam min dañani to banggue on ɗon banggue foof rewi lawol kadi ko fodɓe halnede kalnama fodɓe arde kadi aranoɓe kadi gaari ha kadi ɓe garata ni gaari alhamdulillah eyyi donc joni yi ak eɓen mbaɗa wasifa mabɓe somin gayni joni inchallahu rabbi min mbaɗa yewtere fewde Cheikh Oumar Al-Fouta Tall e fewde holko woni salatul tasbiha ɓe jewtan yimɓe tigui rigui nafoore muɗum e holno juldete ɓe ganda yimɓe kadi ɓuura andude nafoore salatul tasbiha somin certi hen min juula futuro so futuro ɓenni salatul tasbiha o juule eyyi sen juuli gueñon puɗɗen certude e yamirode e halifaɓe tawtoraɓeɓe e ngol ɗon lawol khalifa o ceerno Yaro dañani arde holɓe o délégué ɗo henna eyyi o délégué ɗo hen machallah ceerno Yahya Konté e ceerno Chérif Haydara wondude ɓiy kono wiye Souleymane Ɓane wondude gonmoɓe tawi ɗo hen ceerno amen gonɗo ɗo kilifa amen daraniɗo hen ceerno Hamidou Yaro Ɓane gonanɗo kadi ceerno Hamidou Yaro Ɓane mawni amen moƴƴo hono ceerno Ibrahima Ndiathie emin jettamo emin manamo emin mantamo e darde makko e nder Safinatu Sadaty caggal ɗum mbeɗe sikki no mbiɗa ni guila nden ko yesso tan ko yesso tan kuccan ɗon dayiro o kadi darde nde ɓe darino guila hanki fade hande ko nden darde tan ɓe daari kala nde ñalawmo heedi noɓe mbanon ni ko hen ɓe mbay ha hande beele wonko ɓeydi to dayirto woni jokkotoɓe ko wiyete jokkotoɓe hen ɓe walla hollum wallay sa ƴeewini ma andu won ko jokki hen saabu won yewtere mbaddun ɗen wonɓe jiiɗaɗo ɓe ɓe meeɗa yiide wonɓe ganduɗa ko nan to to dingiral to wonɓe ganduɗa ko nan to ene keblo gam yaade to dingiral to mbiyan ko ɓeydare saabu ene wayno min ɓeydini fertande gueɗe ɗe saabu ɗeɗo balɗe tati foof guila hoɓɓe gaari ha joni
6 9 subax tawar kam fo be ngari wonande hewbe gollurbe be ngara be nyalla liggar gi subax ha minube koota e dum don ko fimde tinde ko hunde kadi neddo jiddo ko wadat dum ngaccha suudu ma ngaccha besu ma ngaccha fofu ngara ada liggono Allah liggono Cheikh Oumar dum kadi ko tawar ko tidma e ene nyaago Allah subhanahu wa ta'ala kambe daribe e yidbe arde be nonki no ngarde yo Allah yobbe mo jere dum non so won dido tan be beydulen do yen waabe beydude ko kalda do gene ba en yaade hilas tiali to yen joken ton holmo bismillah ummu jagara gasse ummu wadde ngimirna debbo mo galo e tiagal yettude Allah julde no laado sallallahu alaihi wasallam min calmini min durima min calmini makada an alsan wuddu sar an equipe ma kadi e golde jodde de kewda wadde kala ko waawi kewde e aduna he ada wada hen darnde ma no fi dum kadi min bima yo Allah sellin simbina ko wana dum ko no president wini Safinatou Sadan daire mum do e Mauritani mata ko international ni wiete kadi ko beydale tan de Allah wanno o jetti miijo go o jettide bandi ko en kala to neddo wonno nando dum debbo e gorko dogi ari noti de tawno ko sibi Allah e nelaado mudum kadi e Cheikh Oumar ne fore e julbe eden gandi darnde de darani julbe ha yetti do hande de ko dum wadi kala gondo do e Mauritani debbo mum e gorko mum dogi ari noti tade kadi hitande fof ne beydo mashallah hitande fof ne beydo dum non en do waddo tan hankanti pa en to chaali fu mashallah assalamu alaikum man bandira ko weltare tan e yettinde kadi mashallah min kan ko joni nan mi fedde heni tabarakallah ko Aminatou Touré woni sababam nadde fedde he eden jetta Allah ina laa mun eden jettama eden jetta kadi gardido fedde de eden mbi kadi yo Allah nawru fedde de yeso ya barka Allah ina laa mudum kala kadi jiddo kadi jokkade fedde kadi ni wi bismillah mudum yo Allah wadanen jam yude juudal yal hokku sutura inshallah min ko fa njaay biete debbo mo taw may assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh tiagal ngiete nal la ndul len Allah sallallahu alaihi wasallam ko tuburna de ngende ngiete hilfaabe ade hilfaabe din en jetti Allah en laadum en jettini kadi mayram baye Allah e ardaade de do fedde e jogade hen pelital mum e jetti kadi jom galle makko jabdu dum kala kere fewje mala kala kere wade koy galle he wade te fedde de gilande fuddi far nyalu hande min jiyani ko ooni min jiyani kadi ken yaltir min fedde de mala kadi rutti min ciagal ko de beydini tan kala subah amin je ko min medani yiti amin nyaago Allah mom yo Allah jundum ha jur yo Allah kadi beydum kanko kadi Allah daccin mo e ngari makko acci demo e besgum makko kanko e dendangal julbe amin jogi do kadi mawbe be min gondi meeda amande fedde de hay nyalaw gor wana mamma Oumou Diouf e mamma Koumpou Pouy machallah hay goto meeda tardude hay saha gor min calmini non jibinande fouran ko wonbe do be fof kadi min noddi dum en kadi e kewal en njaagnana kala jiddo arde jokkaade en war ko fedde Cheikh Oumar e huma ala kero sal million mi duri mon kam na tour assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh al sawud sar sal mi duri ma assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh al sawud sar min calmine ma kar ko weltare monde e arde may dental nen gal kadi mayram bayne ko mawdo ardi bonnani kanyume worbe galle be wonande el hadji amadou ba e mamma lamin kan ko ben goni worbe galle kadi yimmirabe ko kumbu puy wondude mamma safina e ami ban moonirabe kadi ardibe no nyaagoro Allah non ko ya Allah juunu dental gal ha juuta gallo galle darul lay gar fo nata cierna men woni min teddin mi Allah juunu balde mo mujina battani mo weltanama kadi on jaaram assalamu alaikum mon bandirabe en calmini ko jodi do ko fu alsan wuddu sar mi calmini ji kadi darnde ma e rendo go ji kadi darnde ma e liñul ngul kala do leñul pulaabu ummi ada tawe do en jetti Allah non kadi en jetti nelaadu mo sallallahu alaihi wasallam en jetti soxna Maryam Baye en jetti kadi soxna Odo Oumou Diallo jodido kala ko Allah sababu mojjani ko kanko woni sababam e fedde de do wonno kala do yi ko mojji o wer kanko ar won hen kala do neddo wawi noddere non so tawi kadi nodda ko e noddango Allah nodda ko e noddango nelaadu Allah sallallahu alaihi wasallam ina foti notade tawde ko juldo ndedo fedde non ko darnde men enen fo kala mon wi al sahatu an la ilaha illa allah ina nodda hen ko weltare tan en nyaagima Allah kadi yo Allah jundudu hitande fo ina beydo yen boy waddi dum do taw eden celli eden cellira allahumma salli ala sayidina muhammad
assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu mi salmini dental ngal kala safinatu sadati mi salmini cierna amen wasila amen cierna hamid yarban fof ko kanko mi salmini mi njuri mamam mi salmini fof nyiraabe modabe bibbe be mi salmini alasan wuddu ande mi salmini mi juri mamam de do fedde machallah ko fedde ala allah qala rasul enen fof dendi dum kala juldo gardo en way jokkati e won jara assalamu alaikum bandirabe mi salmini won kadi mi yetti won mi jarni mamon do jial jarno ro bandum do mi jarni mamon don kadi en yetti lillahi wahdun jabbaru mojjo bado mojjo en yetti serna men sarifa men en yetti kadi cierno hamir yarban ko kawirado ko cierno men en yetti kadi minirado mariam bay ne Allah walluma jokkuda e dewalal jokkuda e sernabe takkida e dumen ha Allah walluma mobilisde dum do e wadde safina sada der murtani wadi ni am bamtaare no feewi sabu min kam biami hande sa semi mayi hande mi sikki ko aljanna paami sabu sanani ko samma duhulma bande en darni dum do wadde maato ngam beltare e burel bamtaare hamin nyaagi Allah non sabu gure sa gagnal rukken sa goji meden hamin nyaagi Allah ya rukken kate ro sa murtari beede ngustaki balde judde batte moji kona dum ko eden noddi bibi murtanaabe fof debbo hen e gorko hen suger mawde hen dum do ko dewal la surtout ma enen hande rewbe kala pelle baddaade hande de do pelle hande buri teddude buri tidde buri mojjude dum non mi salmini mi jurma mi beere ko moy mun kan Allah jaaramo jaaramo dum non bandirabe musibe teddube en jetti yalla en ji dandangal dayiro wana kambe fof ngoni do yena ko fuddino barde kare won wombe to yena to basso ko ron paden so Allahu lamdo jabi wadde en jetti besngu el hajjum ral futu tal fof do way wonde aduna on besngu Saykou Mar en yaaji o do nyalla mo hande ko nyalla mo tanibe Saykou Mar ko Saykou Mar mo futu tora kala ko Saykou Mar mo l'islam kala en jetti be kono kadi en jetti khalifa meden Cierno Bassirou Tall yo Allah jundu ngurdam makko mojjina battane makko yen boydu hade e barke makko ya barke nabi Mustafa kono en jetti jeydo sababu mo ganduda hande ko bayfal galle Saykou Mar futi tal ha hebi ko woni Cierno Hamidou Yaro mo gandanda horema ngurdam mum fof ko galle El Hadji Mar futi tal wadde barke dañado yen fof ciagal yettude Allah en elado mudum ko kanko Cierno Hamidou mo jettaten jaareten hande dayiro ala ko wondi sona yewnu demo yinnodo yo ardo yena kono non so galle Saykou Mar sukli e ko kanyum en kebata wadde Cierno Hamidou amin bima yalla jundu ngurdam maada arabe gaane be jettima e do jam yalla rutko be kadi hodde e do jobbe tawr hon ton e do jam ya barki nabi Mustafa nde do fedde ko fedde ne gandanda horema fodde wallede fedde ne gandanda horema kadi fodde notirede min biya ministre tayibe kewni be potani fadde neddo fotani fadde ha wi'e addane lettre yo ar wada hen hunde sabu dum do kala ko badda ko e lahal Allah ko ka tawri dum jango bandirabe njaafo no kewden haldunni haludje deba duminde seeda kon non dum woni gonga o hande woden cofto hande innirede lettre e programme fijirde wala programme babamal mbaden hen millionaji mbaden hen dum doji ko ganduda haada tan koy aduna wala haada koy programme wala haada e WhatsApp kari hanki fusido yena don haadata ko ganduda non a wadat nafma e aduna nafa bisnguma tawya dum kadi lakara bido sikki dum podden fodanade wadde dido dairaaji baade ni dido dedo golle baade ni gote men fof so nani dum ene foti arde wada hen jungo mudum gile wiya ko yo wad ala ko hal non teddinira dum wadde onon wadbe hen duude mon be gila hanki sabdum kala ne gare are wadede ma won bandiraabe daribe hen darnde tinde yo Allah yobbe no mojjere gardo notiraade ka taw ala ko wadi hen arde tan ko do ta sabu Allah kadi yo Allah feccudu me mojjernde dum non bandiraabe musibe teddube ala no batten ji hen to les basto en me jeewen ko jogori jokku ton Allah jaaramo jaaramo safinatu Allah jaaramo jaaramo e gaddugol soxna Mariam bandiraabe musibe teddube yebi yankobe hetti yankobe suudu Baba TV gondiren do koy musiddo meden Amadou Ba Amadou Ba tagalde jewtuden e dayiro jonjoni hala mako feñi hen wande ko kanko woni bandirado gorko dayiro koy warbe kadi dayiro jeya kadi ko hunde ne bawden settade jidden beedude hen tan ko enen nyaaganaade mo Allah yo Allah jundu ngurdam makko mojjina battane makko hol ko tagen wiide non Amadou Ba ko cukulel eden gandi cukagu ne heewi doole te yettere Allah ko joomu ronki ko fo kam ne jogi galle mum ne wawani galle mum
omo wawno hande hajilo hucce do hajilaji hande kewdi kuccudo yena gede aduna kono Allah itti hajilo huccini dum e dinal Islam dum ko yettere Allah no feewi wadde eden nyaagonomo de do mojjer Allah yo Allah juunu dum e makko o wura e mojjer Allah de don o maaya kadi e der do mojjer Allah ya barki nabi Mustafa kadi el haji Umar al futiyu tal on kala darini do mo jutat lelatan ayitat nafori mudum wadde Amadou Ba Allah jaarama jaarama dum tan jindomi beydude hen Amadou Ba hande gonden do yeno koye 5e edition modon mo ganduda daaira safinatu mo Mauritanie gardogol bani men debbo Mariam Mbaye e gardogol ma an jeyda kadi daribe gile fuddode ha yettido yettido yen on kuccini dum ko heewen ma Mariam Hali anden holko bawda beydanden hen kadi e daaira o ada woni ada lombi hakkunde wandiraabe ma rewbe jinnaabe ma rewbe fof nan daaira waabe jibinde manen hen be keccuda nan hen kadi kono kadi be bawda kadi hay resde nan hen wadde daaira fof nan don gonda hen gorko hay sa telani kam o wana hunde kam heewnde yede hen holno ngurtuda e damdo ngurdam hakkunde ma e be do wandiraabe rewbe daaira kam ko gonga tan woni don assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh Sidou Alassane Woudou Sarr ko salmin dem équipe ma mo gonduda e kadi arbe notade en hande 5e edition salatul tasbih o e machallah namdi bam do namdal non gal bawmi jabaade kadi belgal kam no fiwi de tawno daayir o no sosirani kadi ko rewbe tigi ngone makko minen warbe wombe hen be danaka min kewani se min kewi min burani njoyo ko non machallah no bidani jinnabe amen nen hen tolne dibe men kadi nen hen kadi me ma sha Allah minen fo amin kufundiri de wonno hunde fo ko sabu Allah kadi kilifa o woni ciernaajo cierna Hamid Arman dem Bokar ko dum woni ko sakkitata yimbe kala e saha tinnondire njurmondire njokke en de meje mon ndewe diine modon wadde non so tawi goldon kongol ada yomna dum ala kulli hali ko don tan bawata rewte ma sha Allah ko weltanaade be non kambe rewbe non kambe daribe de tawno dental rewbe toujours no wadi cadel kon non do kam ma sha Allah cadele ngalado abe jaggundir sabal abe jiddundir sabal kali ko jetta kabe ngarani yahara wadde non ko yettande be Allah fewi ma sha Allah e wo 5e edition ari ha yettimo do yen hik khalifo cierno men cierno Hamidou Yaro dañani arde ndab khajuji aduna e gade baade non honbe holbe o delegue do yen yo ngar e machallah 5e edition on bidani cierno arani kon ina wayno arini de tawno lomtibe mbube ko kanko lomti way tan kono kanko wono min min jeta tan ko cierno ari min jeta cierno arani ari do ko cierno Yaya Konté e o tawi do kilif amen kadi bomin gondiga mo gandanda hoore ma kadi cierno faymin ko yemirore mudum on cierno men cierno Ibrahim Diatch ko weltana dum no feewi kadi ko dari do no feewi e wondande may tanum cheikh oumar go nandon wi cherif ko kambe gondo e bi cierno nando non wadde bi sigi tan delegation o timmi wadde cierno ari minen min jeta cheikh oumar nando yena kam fo wonde wondum wuurani sabu dum say ko wondi ko e wurbe e maybe kala kala do gede makko goni kala do Allah jangtate rasul jangte cheikh oumar al futuy tal nando wallahi wadde wondo yena bondo lesan hol wasiyaji kadi mbasayta bandiramen yeboobe en surtout ma rewbe be ha tenti kadi aussi e bandiramen kadi worbe be kadi aussi sabu dayro no bidani kono njoyo e worbe e dayro wadde futtu ko dayro ne sokli worbe ni ngara njeye hen de wonno ko diine ala debbo ala gorko gor fu ne futi wadde mojjere e der diine hol wasiyaji do kala wallahi wasiyat tan ko yimbe yo tinnondir njagundir sabu Allah njidondir sabu Allah ganda battande wondube fof ko cieriku donc non kala tina certe ya taw kadi ko do teddungal eh dum non vraiment kambe worbe be wombe do wuro ngo e rewbe wombe do fo hay gor hen nekka yimbe fo ne cohla yo ngardo de tawno do ko diine tan wondo dum non so diine noddama kala to juldo woni biyo ashhadu an la ilaha illallah in bisma hen kadi daayir o c'est ouvert pour tout le monde porte de uddaki dum non amin bismi dendangal biyo ashhadu an la ilaha illallah fof ko weltana demi Soudou Baba TV e machallah musiddo Alassane Woudou Sarr onon kala ndemin noddi odon cofti on meeda amande min wadde non ko weltanade on e yettande on Allah e duwanade on kadi yo Allah beydu mon e ko batton ko
ha dum buro do ha buro do ha buro do ma sha Allah nde tawno amin jiye golle payodinde de battonde kadi keso neddo wi golle monde battonde payodina non ko jewani modon dum non ma sha Allah yo Allah jokkuma jere yo Allah sur yo Allah ren duwa keboro duwer do kadi salat tasbih o kadi yo Allah jabon en kala amin ya rab wada jam e windere nde wada sutur wada den ko wada udditare amin إنهم مسلمين بندرابي كلا والسلام. إلى أرواح رسله وأزواجه وذريته وآل بيته وإلى أرواح شيخنا ووصيلتنا إلى ربنا أبي الفيض أبي الفتوحات البركات أحمد التجاري الشريف رضي الله عنه وأرضعنا به أمين. وإلى أرواح رسله وأزواجه وذريته وآل بيته وإلى أرواح آبائنا وأمهاتنا وإخواننا وأصدقائنا وأساتذتنا ومشايخنا خاصة وإلى أرواح جميع المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات جعلنا إلهنا من أهلها بجاه منشئها وجاه فضلها جعلنا من خلق البرية من هذه الطائفة العلية جعلنا الإله من ذي الناس بجاه شيخنا أبي العباس ما لنا في الكون سوى الرحمن والمصطفى وشيخنا التجاني ما لنا في الكون سوى الرحمن والمصطفى وشيخنا التجاني ما لنا في الكون سوى الرحمن والمصطفى وشيخنا التجاني فلن ترى معرفة العلي حتى ترى معرفة النبي ولن ترى معرفة النبي حتى ترى معرفة الولي بالميم والهاء وميم الدال باعين مكسورين طب بالي فاكشف لنا غوامد العلوم حتى يرى المجهول كالمعلوم استر نبي ذي العرفان فاملا قلوبنا من اليقان صلي الربي على الرسول واعطنا به عظيم الصول على صورته بين الصور ورؤيه من بين أرواح البشر بنور الأنوار عليه صليا ربي صلاة ترتدي طول الزمن سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الصلاة الفاتحة وانا هاندي اوي توي شلمي نالي بي جونلي تاندرابي النبي صلى الله عليه وسلم دائره سفنه سعادتي دائره اني راد دفتره شيخ عمر هرن سفنه سعادتي سفنه سعادتي نون كلانا ملال يلا جونلي يا رب كلانا ملال انجلي من فتشان سكيل al ituma do garda ha jodda do hande o do jodda gande gandudo e mo anda tindo e tinane fu gedde mu fi dum min fatchane sikini afami fatchane sikki ana ko di yidno neddo wawa jogade soxla soxla o ko tiidi tiidi ko fu ko heewi heewi ko fu ko hammi hammi ko ta tigane soxla ha tiidi bada do jungo nelado bela yoti Allah to jabira ko modan Muhammad sallallahu alaihi wasallam ayna hakillaaji ndogi wala famen hakillaaji ndogi hakko parentes to posran jinnaade men cierna men kaaw men cierna eden digi chaadere seede enen bangal baleedo julbe sawi Muhammad rasulullah rahmanahu wa rahim Muhammad sallallahu alaihi wasallam jidi nelado kan no faalaati be onani on calmini bagudinnaade wala famen en jidi nelado kon e ko laati cierno basul sa holi wala latigi asal gidi mo ajuri dade ma didi a wadi salatu ala nabi ma wada wadde fuf ami allah min de dum do jiddo tan allah wadanta heddo non ko holle wadanta ma holle wadanta ma holde wadanta ma anda kono ko jabire non ne kadi goto e ho hobe jiddo banin wadi ko jabire tan garte non e safinatu saadati o eden biyo mo bismillah makusen en bi safinatu saadati o inni ra ko deftere شيخ عمر هنا سفينة سعادت سفينة سو داير اني راه من دفتر دو تدو عندك اون اون داير غاد مودوم تيمو اي كون الله سفينة السعادة الله اي ادونا نجاتا عند الله غاندا ادونا با اتو ادونا اون برا دو ادابتي غاد الله دي سكرتير جنرال ابو بابا سفينة سفينة نبيرو يدي اندو دغه يها ادن او يها تاكو سفن سا اندي الله كدي اندك ادن او يها ركو ايها تاي نو سفينة تو بنغال توبو كوبي
un système d'appui à la formation et aux initiatives nouvelles en Afrique. Voilà, Savina, un système d'appui à la formation et aux initiatives nouvelles en Afrique. Yalla mo jere ndax ñu ñëpp yalla mo ñu boole yalla mo boole l'islam bi boole lepp doon ben kon ñeen ñëpp ñu ngi leen di wax bismillah ci seen programme bismillah nak aada rek mais fi bu ngeen ñëwé fi kenn du leen wax bismillah ndax bërepp bi seen bërepp la ah xamna ni légui nak ma ngi soga dégg olof tuuti mais bu ngeen bëggé olof bi gëna leer da ngeen ma wutal xalé jigen bu baax olof la waaw bu ngeen filmé nak bu ngeen ñëwé bo fi ci montage bi ngeen coupe bala ngeen tass sama kër légui nak ñu jox cheikh ibrahima sall ndokken cheikh ibrahima sall cheikh abdallah sall hademi rokku demo ndokken jinnaru men teddudo soxna jaynaba dia mo nganduda koy gotay hurumaaji cheikh mohammed el bashir bal mawdou tidiane ko be der leydi mourtani soxna maryam bay mi nyaagima de ngum morda mi ngandi ay tinani garangal makko jabbo don mo njojji non mo jinnaado men hurum cherno mohammed el bashir bal mbal len mo o jodo on sanga qur'an o jange dokken serembe teddube minirabe daire cheikh tidiane besgu cheikh abou bakri ba mo ganduda bamum golli ko tiide tidiane der leydi mauritani golli el islam ko mawni dum non somi njibe mi nji ko serembe amen sabu yettere wodani allah bari jogi ijaza bam mabbe cheikh abou bakri ba ijaza taqdim tariqa tidiane serigne chomban ma sha allah fatou kan wallahi wallahi wele amadou wele amadja wallahi ñu ngi tamit di dalal cheikh ahmed wele bo xamanteni cheikh seyd haji malik si ñu ngi lay wax bismillah ci bërepp bi ñu ngi lay wax bismillah ngeen bal ma nak chomban lu nga def rafet na lolu ndax ku ñu wara tuddu buñ ko tuddu rek ñew leen ci man ngeen wax mako xam ngeen nit motul al kamal lillah wahda wa fi kamalihi kamala habibahu fa sara kamilan mukammala soxna jeenaba dia jodima bismillah makko ay neena min bima bismillah ma sumin jima sikki ala min jigo cheikh abdurrahman dia min jigo cheikh zain labidine dia min jigo cheikh mohammed el bashir bal min jigo cheikh docteur bal mawni rabe yido ndirabe ala kullin hankadi mata natenen programme jango al qur'an o jango al qur'an en jido kadi fondation rasoul mo ngananda hore ma ko wandirabe men rewbe julfube kany men gardi programme o so allah jabi les 5 woni programme mo ngananda hore ma ina wara do en kato kambe gardi dum non cheikh abdallah sall mo kewmi wiide qur'anun yamshi ala al ardi dum non bismillah jangana en al qur'ana
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. واعتصموا بحبل الله جميعا ولا تفرقوا واذكروا نعمة الله عليكم إذ كنتم أعداء فألف بين قلوبكم فأصبحتم بنعمته إخوانا وكنتم على شفا حفرة من النار فأنقذكم منها كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تهتدون. ولتكن منكم أمة يدعون إلى الخير ويأمرون بالمعروف وينهون عن المنكر وأولئك هم المفلحون. ولا تكونوا كالذين تفرقوا واختلفوا من بعد ما جاءهم البينات وأولئك لهم عذاب عظيم. يوم تبيض وجوه وتسود وجوه فأما الذين اسودت وجوههم أكفرتم بعد إيمانكم فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون. وأما الذين ابيضت وجوههم ففي رحمة الله هم فيها خالدون. تلك آيات الله نتلوها عليك بالحق وما الله يريد ظلما للعالمين. ولله ما في السماوات وما في الأرض وإلى الله ترجع الأمور. صدق الله العظيم. ليس يرى على الأرض كمثله
تبارك الله. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم ملك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، صراط مستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Yeah.
تعتار مريضا اشتكي حزن Yeah.
dafa ñew ci place kon nijaay ñu lay wacce sawatu way
wene dina ziar dina jox sa waccu way ci kër gi dina yalla fay la dina yalla sutur di ziar sa sa di ñu xantal mo cheikh tidiane dina yalla fay ko tam dina di ziar bokku way kër gi dina yalla fay la di beglo ci yeen ak xana ñu tan ñaari obi adra ci cheikh hadji omar فطولنا من مثلي وكمثلي فطولنا من مثلي وكمثلي شرح جعبه فطولنا من مثلي وكمثلي كلا ولا لا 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 فاشترح ببيان شرح جعبه رفوتي من مثلي وكمثلي كلا ولا لا لا كم دو شيخ شيخ حجر الفوت وات لنا من مثلي وكمثلي كلا ولا لا لا فاشترح فاشترح ببياني يا راو الفاروق هذا هو الفاروق ذاك أميرنا خنا بقول إن شاء الحاج عمر الفوت فاتوا لنا من مثلي وكمثلي كيف إن شاء الحاج عمر كلا ولا لا لا فاشترح هذا هو الفاروق هذا هذا هو الفاروق هذا هو الفاروق هذا هو الفاروق هذا هو الفاروق هو الفاروق ذاك أميرنا هو المقدم حفظه الرحمن أبشروا أهل فوتنا أباشروا كل عاقل زارنا اليوم رحمة كل خيرات الشامل أبشروا كل خيرات الشام أبشروا أهل فوتنا باشروا كل عاقل زارنا اليوم رحمة كل خيرات الشام أبشروا أهل فوتنا باشروا كل عاقل كل خيرات الشامل لكل بابين يرامي فضيلة وجملة مجموعة بمحمد حجاس ويزير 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 ديم ديم بغنا الاكسمي دم خطم ديم أغنياء أغنياء يا نن نمات الوقراء وعلماء وأئمة صلى الله عليه وسلم أغنياء
Yeah.
mu waxtaan lu mu wax loolu ci da yu ci bamba min ci min min juri mam place o waral ko titanic nono fo no da yi place waral ko titanic e woni fo den ba sikki kam heew men ngandi do heedi e mo anda fo no wayi nam dal ala kullin so tawi wonde en juri do ha ala ko heddi yankadi so wana en nawra kongure khalifa be so yetti mutuna ngari ko men no badir fo non en baawa wasde jaarnude cheerno saydou kan woni jom galle sohna maryam bay sabu so tawi ngamri tiggu yodi ko won jaggube e balade mum so tawi maryam bay wawi daranade diine wala daranade ko darani do ko ha yetti do so wanana jogade jom galle modjo timmudo jom galle wanani wayanno on no so tawi wawi rokkude mo ngal do teddugal wawi rokkude mo den yamirore o wawi gollude ko golli do ko wadde en gandi teddugal ngal e fayida o e modjere de e barke o e duwa o ko dañay ko fof rutoro ko jom galle makko woni saydou kan wala jogi jobbi yalla mo modjere o walli o sembini o duunci ko wala jogi jobbi yalla yammo sabu so wonara konko so wi no maryam bay hetra galle wawa wadde ko waddo ko dum non ko yemirore makko ngore teddugal ngal fof en doodi mo teddugal ngal en bimo yo boy jogade teddule baade ni yenne ngam barke sayyidina muhammad sallallahu alaihi wasallam won warbe non no ngori wewe kaari ko kiro ko kiro ala wana kiro so tawi debbo darima darnde fuddarade holli en bon exemple gile der galle on kalko ummani en wawi hadde yemirore kono waabe no rugi amuden ni khabar men labani be so mbi no jaha jere a waddar mun chauffeur nawdu men artiru dumen assalamu alaikum wa rahmatullah bandirabe jinnar men cheikh mohammed bashir bal o wi o yetti allah o juuli e annabiijo o sallallahu alaihi wasallam o wi ceerno yahya en ko ngaddi ko ene jona hen kanyum en tan ene jona e golle de pop sabu kongol ceerno hamidu yarban ngol duusi ribe ngol ngol do ngal don nelal ena wawi jogade hirde de e kiirde ri goddi hononde ceerno wi ala kulli halin eren jattaɓe eren duwonoɓe eren jatta ceerno hamidu yaro ɓan ittude mo teddugal ngal o watta e juuɗe men ceerno wi yo allahu yommo moƴƴere o wi yimɓe da'iratu safina o yo allahu yoɓɓe kamɓe kala moƴƴere o wi wonde ɓe kolli en eɓe mbawi puusde laana ka hayso tawi ka sinki ɗum noon ɓaade ɓe gaddi ɗum ha ɗo yo allahu yoɓɓe kala moƴƴere ceerno wi heddi hankadi ke eɗen juula salatu tasbih o so en gayni o wi so en gayni yimɓe ɓe ɓe jaafe o wi ko rewɓe ummiɓe e galleji mumen en ko rewɓe rokkaɓe yamirore yo jaa tawtoroye enenne en jiɗa jaggidde wonande yamirɓe ɓe ceerno wi jiɗɗen tan ko juulde ceerno wi ko ɗum ɗo dey wonno programme men so en gayni juulde noon o wi on sanga en jaafima yimɓe ɓe so wona taw noon oɗon jogi programme goɗɗo taw min mi anda o wi noon ko gandumi ko noon min mboɗomi hen o wi kadi komi anda ko mboɗomi kadi caggal mum caggal mon e hen kala no mbadirɗon pop
ceero wi kala no badirde no hawrani ɗum o wi yo allah suur reena fewna yaafo o wi kala kayno hule yo allahu dandu kala ke ina yiiɗe taw kadi ina moƴƴi yo enen e juuɗɓe fof yo allah newnu ceerno wi eɗen gandi aduna o hande ina heewi caɗele guiley geeruji ha e rafiji ha e ɓitteede ɗum pot mbiyen yo allahu ittan en ɗum konko tan waawi ittude ɗum ɗum waɗi ñaagiɗen mo ko yo ittan en ɗum so won rafaaɓe yo allah rokku aafiya so won joom haajuuji en yo allah humtu haajuuji ɗi yo allahu yurmo yaafo maayɓe ɓe e maayɓe juuɓe fof ngam daraja annabi sallallahu alayhi wa sallam e wondiiɓe muɗum ceerno wi paaɗen koye salatu tasbih o o wi eɗen dokki ceerno yahya yo tinno o juulna en salatu tasbih o ceerno wi rawane ko ceerno ibrahima kamara juulnuno en ngol ɗo noon ko aan ceerno yahya ko aan juulnata en ceerno wi hankadi yen paye hen ɗum noon bisimillahi bandiraɓe kebloɗen Allahu akbar Allahu akbar Rabbana wa lakal hamd الله أكبر بندرابي يا محمد التسبيح o wi ko woni hen e ɓuure hay goto wawa ɗum haalde o wi de annabi sallallahu alayhi wa sallam ndu noddi abbas nde o wi ya amma e hema bappañam a ahbuka mbele tama o ala utika mbele mi rokkatama o addi konnguli dokkal fof no potiri abbas wima aha kay rokkam o wi salatu tasbihi o wi na hafna bakkatuji bakkaruji ɓoyɗi e bakkatuji kesi o wi mawɗe hen walla tokosi hen walla kewɗi hen walla pamɗuɗi hen cewɗi hen e ɓutti hen o wi dendagal ɗiɗo goopi kalaɗi pop salatu tasbih ina itta ɗum ha laaɓa o wi nde ɗo juulɗe nde mbaɗɗen ɗo joni nde o wi nde ina lomti kala hunde kala ko ina waɗe e moƴƴere kala ko wiyano yo waɗe e moƴƴere so nde juulde waɗama naati hen
eden bi jom laana en ka o Allah rokkuba teede do moddi taw kadi be teera tan koy annabi mabbe koy annabi mabbe sallallahu alaihi wasallam koy koyde annabi o sallallahu alaihi wasallam taw kadi laana ka ka don ka teerata jibido pot mirtoto ko annabi calminamo o salmitobe eren fof yo Allah wanen en dum cheno hamidu eren jettamo o wiino jettirten wabbe oodo organisation be cheno wi kabbe pop yo Allah yobbe mojjere o wi cheno Yahya ebe o ardi be pop kabbe pop yo Allah yobbe mojjere almube jodi be etabal ene jima ina manta be ben yo Allah yobbe mojjere o wi kadi jodi be ina kedobe rewbe jodi be ina kedobe e warbe be pop e ko be njurata ko pop yo Allah lumtin yo Allah hedan en don ngam daraja annabi o sallallahu alaihi wasallam e wondi be mu cheno wi on jaraama no feewi وي اونن اربه من بيو اون بسم الله من بسم الله من چيرو وي بسم الله غو تاو غو بسم الله غو امي غو ايدر برنده تاو كادي كو بسم الله غو الانصار ان بسم الله مهاجرين ان وي انن نكاري با من او يا تاو كو با مو غاندودا انصار مهاجرين ان جابينو دوم انصارين غام درجه النبي اي وندي بي مودوم تيرو وي اون جارا منو فيوي يو الله يوب اون كلام يري وي درنو غول ديدو خيميجي اي ديدو bagiji e dido mertanteri don pop yo Allah yob jomu en yo Allah lomtinan be ko buri dum ngam daraja annabi sallallahu alaihi wasallam o wi Allah e bota ko jotti den mojjimbe o wi kala mojjin do gollal وي جوميرارو إنا دارامو جوميرارو وي كالكو نغاردي ننطن بيتالي من وني غاردي نكوية من امت يري من تاو دمتو اللتو وي تاو دون كالي بوري موجود كالي بوري كالي بمعنى مونود جيراري جيروي الله سور فيونا yafo o wi cheno Yahya en so tawi won ko be jogi ko be jiri yettinde o wi daman ni buddi din jetti on cheno Yahya wi alhamdulillahi rabbil alamin o wi cheno ko duwi ko pop ya Allah jabo o wi jori kay alhali o no min biiru no naane ri tan ceruy pop koy juri ma tan woni sayamri julen geje ya fojiren bismillah so goru pop kali ya jure ya geje galle mum bismillah ko chakal ma tan min godi ceruy kanyum de subi yen juldo geje
inelado Allah sallallahu alaihi wasallam jungu mum teddungo fawi dum e do balabe makko o wi mo ehima an Abdullah wi ya nangir horema e odo aduna no annama birtiido aduna e walla awlina wulodi tan walla ni ka tumoranke wi tagal dum o wi mo wonde Abdullah wi ibn Umar wiide so tawi wonde afi isubaka hoto damino ki hiida a yi ki hiida hoto damino subaka sihhati khali saqamika tu biwana e challal ma e nyawma uyi kadi jetta kadi e ngurna ma he kadi jetta he kadi mayde ma وي النبي صلى الله عليه وسلم وي نلادو وي يا الدينور جوي كو ادي جوي يون كوتورو گيد جوي كو ادي گيد جوي دي گيد جوي دي نيتاتوما وي چاگتا گالما كو ادي نييوما ko wi ku sallal ma ko adi nyaw ina ara o gina ka qabla faqri o wi galuma ngo alla lubruma dum gollira hen alla ko adi ara wasa ko alla arzikino ma e danyal ko o wi sanga ne jotuda woni ne jogida ta kuccata o e dewal alla ko adi ada ronka danjata no dewirda alla o wi kadi ku torda ngurdam ma e gollude ko moji ko adi ma ide en ara o wi dedo gede joyi o wi dedo gede joyi ede kuccoduri ede ro gede joyi o wi dedo gede joyi ede ro gede joyi gortirgal ala nyalawma ara tan e kawra o wi ko adino edo de gere didi gere joyde e dega gere joy ko adi e kawra o wi dum non yen profit bimaana e odo occasion ko adi odo occasion dara cerno wi beten ko yo Allah sur fewna yafo cerno wi kala kan hule yo Allah dandu o wi kala ko ene yide taw kadi ene moji enen e juube fof yo Allah wadan en ngam daraja annabi sallallahu alaihi wasallam cerno wi eren yattade ha joni eren pirli pirli na jettugol cerno hamdi yoban cerno wi ko konko de woni gardido odo daira fo woni to woni to bedo de en representi mo e gollal he cerno wi yo Allah ren en renamo ren rewbe kadi jogibe de do darnde cerno wi yo Allah sur fewna ya ko o wi cerno ya haya su o cerno kabre cerno rewbe be de be nabbi kinaki e golle de be gollande e ɓe dari hen kala darde kala no fonno darde
ebe dari hen cerno wi yo Allah yo be hen o wi ya wi che yoroban woto ser edwana de rewbe be yo horo ser enel dude be duaw o wi sto so tawi kadi o dani challal makko sota makko rokki saha bobe benji yamo oyiyabe dum do kadi ene beydo sembinde be e awujude laana mabbe ka o wi habe jotto yo e fongo dadal cerno wi yo Allah yettin en enen pop e fongo dadal o wi enen fongo dadal men ko naade aljanna taw en kasbaaka o wi kala mo witta golle mudum ma woni bi maana leptama wala halko o wi ko non nelaado Allah sallallahu alaihi wasallam wi cerno wi onon pop on jaraama yo Allah yob on kala mojjere ngam daraja an nabi e wondi be mum sallallahu alaihi wasallam o wi odo jamma mo batton e kala hita pop yo Allah yoboren kala mojjere o wi haysi no minen kam min jiyani Allah kam ina dara o wi cerno Hamid so tinani Allah kam ina dara o wi Allah wi kala ko golludon e mojjere mon taw dum do yeso Allah do o wi tawon kadi ina uri mojjuri ina uri kadi bi maana mojjineede da bangen jeenaari cerno wi yo Allah ren amin yo Allah sur amin yo Allah yafo en amin o wi kala ko neddo wadi hen to bangge yego yo Allah rutdum e pewal mudum ngam tafja e wondi be mudum cerno wi on jaraama cerno wi an kadi yen badduaw jafundiren o wi jafu den yimbe be bismillah cerno wi yen bad fatiha e salatul fatihi cerno wi ya latifu la bi jenayi yo Allah sur fewna yafo jaral san wud sa kolama cerno wi yo Allah jabalen ko baden do enne kala peje badade wala khalis badado fof yo Allah yemo jere wi Allah ye bata ko on mujjido gollal cerno wi yo Allah yemo jere wi cerno Yahya cerno bakke Mohamed Bachir bal ina tenkina ina tenkina wonde ina beltani cerno ina duwono dum ya yettin dum cerno cerno wi Allah sur fewna yafo bismillah barinna cerno wirini fatih salatul fatih la bidadi ayatul kursi ya la ilaha illa آمين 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 شروي ينبي آمين شروي ينبي آمين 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 آمين
آمين آمين آمين آمين آمين آمين آمين آمين آمين آمين آمين bandirabe musibe teddube hettiyankobe yebi yankobe suudu baba tv alhamdulillah rabbil alamin allah jettode godini allah en julee annabi sallallahu alaihi wasallam nane mi wino e fuddode de ni rawane en duwinoma sikki allah allah jabinoma duwawo ken ganda fokam yen battuni mu wuro kam allah jabimu dum baden kawtido yen wadde de jettudum Allah no feewi eden jetta dendangal khalifa meden cierno meden cierno El Hadj Omar Al Fouti Youtal jeydo sababu odo jamma hande wala jeydo sababu jammaaji dido gaddidi dido jammaaji eden jettudum Allah njottuden do ene koy musibe men cierno men be ganduda ko delegation ummido tonto Senegal ngari inde khalifa ngam tawtarede jammo cierno men cierno yaya en jetti Allah non hirde nde wadi wune so tawi dental wodi tanum annabi sallallahu alaihi wasallam tawtarama dum ko yettare Allah ko jettune Allah fobbe ne yettude Allah en junnata ko e halaka cierno yaya min calminima min juurimama garda do koy inde khalifa o ko an halanten no gartuda e delegation mo garda o min bismimama e leydi ndi min bismimama e wurongo min bismimama e galle wonde wonno galle ko galle Allah ko galle rasul sallallahu alaihi wasallam dum non cierno ya bismillah assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh bandirabe suudu baba tv e dendangal hetti yankobe on biama assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh e ko non ne kati cyanirten kati radio meden kadi tele meden safina mo senegal ben kati en biedo mi assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh e wa bandirabe tawabe be fukati calminama e ko yettere Allah no feewi ha wana seda e wa ko fotino kilifa ma jinnaru ma wasile ma o cerna meden cerna yoroban jeenuma e be lomtinta ngare lomtede kam e o do nokku sa lima ma hen ayata dalla kon may non to rambay liti e bo kanko yemri non garga min lomtomo e inde makko min tawado biiko al moto makko gondolo e yamirore makko cierno ibrahima ndiac ene wonde ibrahima sharif haydara wonde kadi ko non waye makko e biiko beedo suleiman ban min tawaga e wakati hono ben musibe makko wewa be o gollita e dinal islam alhaji ahmed bayen soor maryam bayen e daayira safinatu saada min gara min gollita e mudumen o do jamma rewurti Allah rewurti Allah nafila on baten do beto salatu tasbih e min koy ngodon yeso Allah di alhamdulillah rabbil alamin kadin en jino yari Allah wadi rewi lawo e wa ko adi hen yoddi fof en ji o do mawdo o do jaa Allah jana basir bal kanyum wadete plasma ara duubi mudum e ganduda e wasi selure kono jarani dum arde e rewota e meden Allah ngal do dewal wonde meden ha gasi ha duwi yehi dum ko biira ko alhamdulillah rabbil alamin ko biira do joni ko tan nyaagaade Allah do kin wattande o do wattani o samuri e wa khalifa o kadi kanko ne de do kadi golle de o gollata yo Allah beedo sembinde be jahi rasulillah sallallahu alaihi wasallam cheema Allah jaarama jaarama be musiddo men non bokk ñu ngi lay nuyu di geureum bu baakha baax di contane ci sa tew bi di sante yalla bu baax bu ñu yalla boole ba ñu bokk fi yoy ta nga bay ci ben kaddu avant sirif bi dañu tejeul assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh di nuyu kilifa yi fi nek ni di suñu serigne cierno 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 ndiaj ak
ci ñu conté ak serif bi ak suñu sangay nek fi amadou ba ñun ñep ñogi fi ma sha Allah di contane bu baax ci jotaay bi nga xamanteni mom lañu def tay muy jotaay bi nga xamanteni ma sha Allah yalla moko dogal ñi def ko di bo julit yep ñi ñew téwu ci fi tay di wax nak ma ngi dem fim nak yobante rek la am di yobante ci tiernu nek ñun contane nañu suñu hol sedna ñaan yi aksina ma sha Allah mom hit yalna yalna ko yalla defal guddu fan ak wër ak muñu rafet mu yag fi lolta wër inshallah rabbi xamna ni mënu mo waxe non mais nak inshallah rabbi na ci jëm tuti rek yeen hit ma leen di ziar yeen ñep ngeen xamni nak man seen taalu bi la rek waaw ñu jox ma tay parole bi rek may wax baal ma ngi sante ñep di gërem ñep di jéggul di balu ak lañu yalla defal tawfiq defal ñu wër defal ñu guddu fan defal ñu muñu rafet ci barke yenenbi sallallahu alayhi wasallam yalla ñu yalla jappal ñu assalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala alhamdulillahi rabbil alamin اللهم صل على سيدنا محمد وسلم دونكو ييتال الله نياغاد الله قد يوركو واتني قد اسام وور تاوي ربي الاستاذ سخنا مريم باي وجارام وجارام انا فيبي ندن سنه فودو فودو دوكو سفرو ندغاسنا مون دونكو فودو يو الله مونن دوم ياغن دوم موجيل مودوم اناكا تيانا واتي مكو حقيل نويل السنغال هادو يو ندو ارنو رومو دو غولا غولا دي دونكو ييتال الله الله جي احمد با jaram no feewi no feewi so hunde yodi ngardi jungo mako iwan hen non yo alle tu mojere bi jaar sulu indallah yen batni mo wuri taw ceena tawtara inshallah taala jaram non bandirabe wadde bandirabe hidno be kalino ndoken sherif uddana en tanum nalado uddana en sallallahu alaihi wasallam en jettiridum alla suudu babakar yetti alla lombade hakkude jiyabe alla be do dum ko yettere alla ko gadal tigi en jettiridum alla haydara min calminimi min juri mama ya barkatane yo alla rukki en kadi hawride o do saha mo wuri kongol ba bayni ko alhamdulillah rabbil alamin en jetti alla en juule nelado alla sallallahu ta'ala alayhi wa sallam en belti mano feewi no feewi no feewi en duima alla hawridini en e ko benni alla hawridini en hik eden nyaago alla kadi alla hawrdin en ko arata amin ngam barke pittadil pittali lab gardidi men di tugude cheikh mohammed al bashir bul muntaqa taha sheikhna umar al futi radiyallahu ta'ala anhu eden dangal kanko ne kadi ko fofirta to bangé alla e ha yetti cheerno hamidu atumane demba bokar gandirado cheerno yoroban mo ganduda ala fof ko woni mouvement mudum e aduna e dow leydi Allah he so wana rewde Allah so wana hollude yimbe rewde Allah so wana hollude yimbe aywa holno Allah heborto holno nelado Allah sallallahu alayhi wa sallam heborto e holno yidorto e holno shekhna amra tijani radiyallahu ta'ala anhu kadi yidorto e holno heborto e kadi e sheikhna umar al futi radiyallahu ta'ala anhu mo kalden do inde mudum mo de wonno ko on woni aywa nafahatuji makko fof aywa eden nyaago Allah sabu dum don ya Allah jokkan en ya Allah jokkan en ya Allah nawru dum yeso e ko ko yarata yeso ni kono charnaajo o wiranno nane ni ma raw du'au to bangi demgal goddum ene hen ko halde tan ko baxtan kono non jiyaabe Allah waabe dani so tawi a duftima dumen a rewi e mudumen kanu men gede mudum fof ko Allah ko mujjini nde wonno ko ko duwi dum ko ko jaba nafatuma an dewdo hen o tan ko rewrudo hen sabu doftare no haniri ni e wadir dum no haniri ni ay waketta mo yere mudum kono non tabbe kam gede fof Allah ko mujjini dum non mi calmini mon min juri mo mon min beltani mama modon min nyaagi ma Allah kala hen gol fof do tolni do dillirta ya Allah beydum don ya Allah sembin dum don ngam garke barke kadi daraja rasulillah sallallahu alaihi wasallam e wasawi nalado Allah sallallahu alaihi wasallam tanam a haadi don min mi wi ko tanen mi adda dalil holno wiino o wi wonde ko ana jaddu kullu taqiyin rasul bil hak sallallahu alaihi wasallam kala juldu gongdido Allah jiddo Allah gollortodo lawol Allah ngam sabu Allah o wi wonde ko tanum dum no ene fof en ate tandiragal he on jittirum Allah no feewi yalla beydo hokkude en habbundirde ay wa pamudiren jidondiren ballondiren ay wa kadi ka ha juuta tawade gonde cielle der e bowal nyaagade Allah halifaabe be
يا الله بوين بجسم مدن يا الله بوين بجسم مدن اللهم صل على سيدنا محمد وعلى اله وصحبه وسلم تسليما كثيرا الحمد لله على فوكو واتتين هانكدي سوانا يتودي الله ينلا دوم دوم اودرن دوم دون يتودي مسيدو من امادو با wondude hajja soxna mariam mbay kala nde jiden tiagal mujji tan ko hore nde feewi so hore nyawi haydara gasata eden ciedi darnde mabbe be do en jettataabe en duwontube nde alla junnata ngurnda mabbe ya barkina bi mustafa kadi sikki ala mabbe nan gadal to alla mu liggini alla fo alla itan ma gadal alla ne nundi alla ene nundi ko neddo won mo nundani ko alla ne nundi wadde yo Allah itambe gadal no be gittinari diine o gadal ni ko be gollo hen ko eden biya be jaarama Allah jaarama be jaarama dum non dendangal safinatu sadu dendangal kadi radio safinatu dendangal tele safinatu hande o ko minen lomti won do yena ko minen lomti on do yena wonbe tombe amin jokkundiremu men so Allah saha fof hay sino jiile godani de wonno hande réseaux sociaux yaaji amin jetti amin jatta Allah min jatton en wayno on gari do yena ni ene wayno ko do gondon ni wadde tele o nan do yena amin nyaagi duwaw cierno yaha e suudu baba amin nyaagi sherif e cier e o do tele mo gandanda ko tele fuutan koobe ko tele men enen fof yo Allah nawru mo yeso tabu dum ala ko min jidi dillude so wona ko faati ken nafta julbe ken nawa julbe yeso ken nawa lenyongol yeso ken nawa leedi mutani yeso dum mo minan bandiraabe en ngarino do en hande e notade o do daayira baddo faayida mo cie mo soxna hajja mariam bay ardi e hande woni 5eme wala 5e sikki ko 6eme edition men de 5eme edition meden yo Allah won mo edition gaji ha bibbe men ngara lomto dum ya barke nabi mustafa arno do yen ko musiddo mon sehil modon suudu baba musiddo mon alassane wuddu sar gondo do e micro kono eden jatta kari gondo e tiagallo kala ko yodi hen ko feewi hen ko gondo tiagallo won ton woni oumar baro ko kanyum hette e kabirde kono manager o kadi monteur o malal abdul sek nanton eden nyamdun eden jatta kadi dendangal technicien ji kadi daribe ha bawden nandu e der ko batten do enko eden jatta Allah eden jatta be kambe fu dum non bandirabe musibe teddube yo Allah rokken hawrde o do saha mo wuri ya barke nabi mustafa ya barke la ilaha illallah muhammad rasulullah sallallahu alaihi wasallam Allah jaramo on jarama min kofnima e jese modon min nyaagimo duwaw min nyaagimo duwaw min nyaagimo duwaw nyaagimo duwaw ya Sudu baba, bengoni sudu nene.